kono kadi min bismi mon no hanirta ni e nder ndeɗo yewtere taw ko tongode goo. Yewtere mon Gojaaji Rendo haali hoore mum hay sino woni en jaajnota ko e famminde holko woni Gojaaji Rendo, kono kam so ɓiɗɗo pullo wiyama Gojaaji Rendo o faami tigi rigi holko yiɗa haalede. Neɗɗo goto mo ganduɗa ko gorko pullo golliɗo golle tiɗɗe ko fati e leñol ngol, kono kadi e rendo ngo e mbadi kuptitinde. Kanko mo ganduɗa en jaɓɓimamo e yewtere nde, o yi aduna koye nokku biyeteɗo Diboli Fulɓe, ko toon kadi o waɗi jangde makko lesre. Caggal nde o heeɓi ko wiyete nden brevet, o waɗi kawgel gam yaade école normale William Ponty, on école ngoni koto Thiès. O waɗi toon hakke duuɓi 4. Caggal mum o woni jangguinowo école, e nder hen o waɗi hen fodde duuɓi 12 o jangguini kadi nokkuji kewɗi. Ko wona ɗum ko caggal nde o yalti walla nde o acci wonde jangguinowo école, o yeehi koye nokku mawɗo gonɗo toon e Bakel ene wiye CFP. O gollima hen guila hitande 1993 ha hitande ujunaje 2. taw on ɗon nokku ko galle mo ganduɗa ene rendini fodde leyɗele 3, Sénégal, Mali, kañum e Mauritanie. O gollima hen golle tiɗɗe, ko wona ɗum ko kadi o gollima e galle jangde toon e Bakel. O waɗi toon tan ko hitande wotere. Nde ummi toon noon o yeehi to wiyete ARD ko kanko huufi catal tambingal ko ganduɗa ko palɗe Goudiri kañum e Bakel. Ha joni ni eɗen mbawi wiide ko toon e ARD o woni, kono kam o waɗi hen golle tiɗɗe, o waɗi hen golle badde fayida. Ko wona ɗum ko kadi o waɗi ɗanle ɗe ganduɗa ko bowal leydi Sénégal, ko wayno Burkina Faso, ko wayno Côte d'Ivoire, ko wayno Benin, ko wayno Mali, ko wayno Mauritanie, ko noonne kadi leydi France, leydi Suisse, o yeehi toon laabi 2. ɗum ɗo fof noon sababu makko yaade hen ko ɓeydude gandal, kono kadi e humpito kañum e karallagal, beele o wawa tigi rigi jokkude golle makko no hannirta ni. Caggal mum noon oɗo saaha golle makko tigi rigi ko wawde wadde hebloji hirjinoji, kono kadi e etade lelnude peeje ɗe ganduɗa ko peeje ɓamtare. Oɗo koɗo men hande ha joni ko kanko woni kolaɗo kuuɓal fedde nde ganduɗa ene rendini fodde leyɗele 4 kufɗe maayo Sénégal, ene wiye fleuve du Sénégal. Ko kanko kadi woni kolaɗo kuuɓal ganduɗa ko réserve naturelle de Bundu, ko kanko ardi ɗum, walla ni kanko woni kolaɗo kuuɓal o, manam secrétaire général o. O woni kadi jangguinowo, kadi o woni keblowo e ɗemgal Pular. O waɗi hen golle tiɗɗe. Oɗo saaha o heeɓi foftere makko guila hitande ujunaji 217. Kono eɗen mbawi wiide hakke darde makko, hakke katantagal makko, hakke pellital makko, hakke yidde makko nokku makko, ko ɗum saabi ha joni omo gollono rendo makko, omo gollono leñol makko, kono kadi taw koko fati e mbadi ɓamtare. Hay sinno woni ko ɗo kaɗɗen bandiraɓe gandi tigui rigui koɗo men hande ko Mamadou Fadé. ɗum noon ala ko mbatten sona mbawen tottudemo o wawa salmodirde e bandiraɓe. Assalamu aleykum bandiraɓe ɓundunkoɓe, bandiraɓe Goudirinaɓe. Mi salmini on, miɗi wondi e weltare tawtorede ndeɗo yewtere nde ganduɗa ko woni yewtere ɓamtare. Weltare nde noon ala kaddi, si buɗɗo jooɗimi ɗo ko nokku mo ganduɗa miɗi andi ɗum, mi ɓooyi dillude ɗo, te kadi kala ko fati e ɓamtare miɗo wawi wiide wonko heewi ko natmi e ɓamtare tan mbiɗo ɗum nanuɗɗo kam hen o ko kañum woni hande maire Goudiri wiyete Thiedel Diallo. miɗo wawi wiide tan ko kanko waɗi kam tette, nanni kam eko gonmi ko kala ko fati e développement ko kanko addanimi e nadde hen, kanko hokkimi hen cuusal, hokkimi hen laabi e peeje, kanko kadi ñaasi kam. ɗum noon so tawi hande miɗe haala ɓamtare il faut que mi jaramo par ce que kanko woni sababu o. caggal en mbaɗi présentation, so tawi wonko ngakki hen. eyyi ɗum présentation o caggal ko kalɗa ɗo ko ɓeydanmi hen tan ko hunde wotere ko fati ko wiyete coopération transfrontalière.
aɗa andi hande sa ƴeewi aduna o no yarata ni ene teska geɗe kewɗe sa yiiɗe mbaɗi ko leyɗele ɗe diwanuuji ɓurɗi joñaade ɗin diwanuuji ne keewi yejjiteede surtout frontiére uji ɗi ƴetten tan yeru département Bakel Goudiri kanum e région cercle de Kay ko addanta yimɓe ɓe dillude addanta yimɓe ɓe ruttade e geɗe kewɗe ko yejjiteede eyi minen noon ko ɗum woni komin paami min darni fedde nde ala ko woni golle mum so wona wullitade laamu beele diwan men o ene siftore e peeje laamu ene siftore e to banggal ballal pelle ɗe gona laamuyankoje ene siftore to banggal pelle dendinɗe leyɗele ko wayno OMVS ko wayno CEDEAO ko wayno UEMOA e ɗum miɗen dilla hen ɗiɗo duuɓi fof a jubbi hen seeɗa ni kalɗa fedde wonde ɗum ɗon fedde nde noon ko maire uji ndendi mbi minen ko ɓamtare woni golle amen kono sa ƴeewi maire Kidira e maire Diboli Mali kamɓe kuccodiri eɓe moni fof ene hokka mbawka kono fewjidde hakkude mabɓe no koddigal ngal no wawi newrade no ɓamtare wawi juumade ɗum ɗon ene foti wonde eyyi laamu o noon ene hokki hande laawol yo ɗum won addi ɗum noon ko la convention de Niamey wi kala leyɗele ɗe ganduɗa ɗe ene jogui peeje jokkodiral gam ɓamtare gam deyre gam addande yimɓe ɓe ɓural e pinal yoɓe mbad feere ɓe ndendita ɗum woni ko wiyete coopération transfrontalière oɗo dumunna emin dilla hen no feewi waɗi ɗum noon ko sa teskima kala fitinaji gimmiɗe e Afrique heewi imade koye frontiére uji he au lieu ko eɗen pata ha fitina immo mbiyen eɗen ñippa gimmoɗen gila fitina arani pewjiden jewtiden ɗum woni so yimɓe so tawi eɓe disdodiri eɓe jokkodiri ala ko heewi bettudeɓe eyyi ko ɗum woni ko addi ndeɗo fedde moƴƴi eyyi oɗo saaha gollotoɗa ko e ARD holko woni ARD e hol gollal mum tigui rigui e ARD firti ko agence régionale de développement holko addi ɗum agence régionale de développement saɗa teski to banggal daawe décentralisation Sénégal hitande 96 ko hitande teskande no feewi par ce que ko nden hitande mbawkaji jeenayyi tottita commune aji e communauté rural uji ɗin mbawkaji jeenayyi nde laamu o totti ɗum laamu o wi caggal commune aji ɗi e communauté rural uji ngala haralleɓe il faut que ɓe ƴewane service mo ganduɗa kañum woni kufanɗoɓe golle to banggal ɗowgo to banggal peeje to banggal eɓɓinde peeje ɓamtare to banggal andinde kamɓe suɓaɓe ɓe laabi e banggal jokkodiral mabɓe e laamu e addoɓe ballal e laamu ko ɗum addi ARD sosede firti tan ko ARD woni golle mum ko ɗoftude commune aji e peeje ɓamtare gam wawde hokkudeɓe peeje noɓe tambori golle ɗeɓe kalfinaɗe hokkudeɓe laabi kono kadi laamu o kala ballal ngal mo omo rewna e commune aji he ko e amen o rewnata nde yettoɓe sa ƴetti ko wiyete programme national de développement local nde banque mondial walli laamu Sénégal banque mondial wi kañum wona kone waɗa kalis o e caisse laamu ni tan trésor ala o yiɗi ko kalis o yetto commune aji ɗi e communauté rural uji kono noon il faut ko ƴeewa service laamu mo ganduɗa ko kañum hufanimo kalis o ko nden woni o yurni hono laamu Sénégal mahori o tawi ko ARD tan wawata wadde ɗen golle ɗum woni ko wiyete programme national développement local kala ko commune hokka walla communauté rural rewnete ko e caisse trésor kono kalis o wawa yaltude so wona minen min jurnimi tawi golle ɗe ɗe gollama haɗe ndewi lawol caggal mum min ciññina entrepreneur o wiire kalis mum e compte mum kono wona maire ene tira kalis ne hokka ala eyyi ɗum ɗon ene jeeya e komin mbatta nde ɗum on ɗon programme gasi hankadin laamu o andi ngol ɗo lawol ko codol ngol ganduɗa ene wawa wallude yimɓeɓe beele gollo golle ɗe no hanniri ni ko ɗum waɗi hande programme goɗɗo laamu o addi ɗum ko wiyete PACASEN ko noon yarata
addino kadi programme désenclavement programme mo ganduɗa kañum woni lawol waɗi lawol hakkude Goudiri e Kousan ko PPC PNDL ko minen kadi kuufi ɗum programme ngol on programme kadi waɗi lawol hakkude ɗo e Tulekede ɗum foof ko minen kufno on activité sa yi ɗum ɗon noon min kufnama ɗum ko laamu woni hokki min mbawkaji to banggal sérieux e doole min mbawa hufde ɗum en gros ko ɗoftude commune aji ɗi no mbawiri yuɓɓinirde golle mumen no mbawi kadi tabitinirde peeje ɓamtare joni tawde ko onon kuufi commune aji ɗi ha tengti an commune aji gonɗi e Bakel kañum e Goudiri ko an huufi ɗum jokkodiral ma e commune aji ɗi e peeje ɗe ganduɗa aɗa wawi ɗum wadde ha mbawa liggodade no hannirte ko hol noon eyyi ko adi foof tawa ene wiye sa yiiɗi ɓamtude diwan yurni to caɗele mum ganda holko ɓe guuri ganda no ɓe guurdi ganda hol ngaalu mabɓe e ngaalu o holno ɓe kutorortomo ganda hol caɗele ɓe guuri mbawa fewjide peeje ɗum woni ko wiyete planification minen kala commune gonɗo ɗo en min garan min jokkodira e mun min jewtida e population o hamin ganda holko woni caɗele population min mbaɗa ɗum e deftere nden deftere avant ko additi wiyeteno ko PLD joni wiyete ko programme de développement communal PDC conseil départemental e kadi ko noon min mbaddata e mun ko wiyete PDD plan départemental de développement min ɗoftan commune aji ɗi ha mbaɗa ɗen defte so commune joguima nden deftere hankadin kala haaju population o nena e nder mayre ɗum ɗon firti ko so tawi a heeɓi nden deftere hankadin aɗa wawi wayto kono fandu almudu mbawa yelorade laamu kadi kala kone tabitina nden deftere nde neldete laamu kala koɓe gadda ballal koye ɗum ɓe tugnotoɓe ƴeewa holko woni caɗele ma tigui tigui ɗum ɗon ene jiiya fannu momin ballataɓe toɓe mbawa fittirnir golle mabɓe e dow ɓe dewni ɗum e lawol ƴetta joni hande so commune yiiɗi liggade maade école ene waɗi kalis o laabi to foti rewede ha kalis o yalta koma dossier d' appel d' offre entrepreneur suɓe ɗum ɗo kamɓe ɓe galana ɗum gandal ko minen kokka yimɓe wawɓe ɗoftude commune aji ɗi pour ha wallude ɓe so wona ɗum a dañan gollal jiiɗa gollude ngal kono a wawa an tabitinde sibo a alana ɗum gandal tara ɓenguel ko hande laamu o ne halfiniɓe mbawkaji kewɗi kono ɓe gandaɗi saka ɓe jogoro ɗum no fotiri ni minen min ɗoftataɓe ko holtoɓe potata rewde holno ɓe potata jogorade ɗeɗo peeje ɗiɗo mbawkaji pour haɓe mbawa heedande population e laamu ɓe gaddana ɗumen nafoore gaddana ɗumen ɓamtare so tawi woni en mbawa haalde ɓamtare en kalani ngaalu beele hande o commune aji ɗi so tawi eɗen jiiɗi ngaalu oɗon jogui peeje ɗe ganduɗa oɗon mbawi ɗum jofanade ɗin on commune aji ha ngaalu ngu wawa dañede a addi haala tedduka no feewi par ce que no mbiɗa ni ngaalu o kañum tambi ko kala nane mi haalino haala deftere nde kala gollal biyangal min kiisoto min ƴeewa holno ngal foti kono kamɓe to banggal tabitinde to eɓe gonde ɗen caɗele laamu o nde kamɓe maire commune aji ɗi laamu o nde jippinta mbawkaji ɗi o wi ko kala mbawka mamin jippinani on ko minen ponno tambade ngaalu poɗɗo yaadude hen noon miɗen ponno neldude on ballitoroɗon kono sa yurnitima a tawan ɗum ala no wayi ɗum ko wiyete fond de dotation mbawkaji jeenayyi mais sa ƴeewi laamu addata ko seeɗa e mbawkaji ɗiɗi walla tati ko heddi ko foof ala ko ari donc ɓe ngala ngaalu kadi sa yurnitima kala ko laamu lelni saria pour fiscalité locale kamɓe koɓe ponno dañde ko ala e mabɓe dañowo ɗum surtout wonɓe ladde he ko wayno Goudiri kam ene daña ko wayno juuti ene liggoro ɗum kono noon sa yeehi won e nokkuji goɗɗi a yiyata ɗum haybara donc on ɗon kalis ɓe ngala kono ko ɗum waɗi minen e nder ballal amen peeje ɗimin jogui ko wallude ɓe mbaɗa eɓɓoje ɗe miɗen gandi pelle ɗe gona laamuyankoje walla ɗum walloɓe caggal leydi min jokkodira e ɓen min mbaɗa feere kamɓe e ɓen ɓe mahodira beele ɓe mbawa dañde financement ɗum addata ballal ngal hande noon eɗen poti yettude Allah laamu o kala ko ngakkuno e peeje gaddoje ngaalu hande o nena arda seeɗa seeɗa ko ɗum waɗi ballal laamu o addanta commune aji ɗi hande o
ene samori jiidano duuɓi ɓennuɗi ɗi waɗi ɗum noon ko andande commune aji ɗi wonde koɓe kalfina ko ɓe galana ɗum ngalu ɓe galana ɗum peeje donc maɓe ballodire ha wooda ko adda ko ɗum addi hande o minen ko ɗum woni komin dogata beele miɗen jiitanaɓe peeje miɗen mbaɗa feere ɓe mbaɗa jilluji ɓe jaaha caggal leydi walla ɓe jaaha e projet ji gonɗi ha Dakar walla nokku goɗɗo beele ɓe jeeya faandu almuudu ndu ɓe jeeya ɗum toon hay yimɓe ganda hol caɗele population gadda ballal munen caggal a haali kadi mbaɗa andi a jubbi e caɗele commune aji ɗi wasde ɓe gueɗe ko ganduɗa ne wawi dañcude ngaalu ene woodi ɗum ene jeeya kadi ko battini walla ni ko lofi golle mabɓe no hannirta ni beele kamɓe ɓe ngala tan goɗɗum ko ganduɗa ne wawi yaltude taw koye nokkuji mabɓe he ɗum woni taw kay nokkuji mabɓe he ɗum jibina taw ɗum wawi kañumne ɓe dañita hen ngaalu hayso woni heewani no feewi ene woodi hande ko ɗon noon caɗele ɗe ko ɗon gadori nden eɗen joguino ko wiyeteno taxe rural sagade communauté rural ɗi goodi neɗɗo foof so tawi en ƴeewima haalpular wiyata jowtaɗo jomum ne foti yobde 200 par hitande ɗum ko mbiyannoɗen ɗum ko lempo ko joom guure ɗe ndendinanno ɗum bersoye ɗum trésor on ɗon kalis koye ɗum ɓe tugnotono pour so tawi ɓe dañi ballowo wi sakku hunde ɓe guitta ɗum ɓe mbaɗa hen ene wayno ɗiɗo duuɓi sappo ɗum hay goto yoɓata ko acte 3 la décentralisation ari ko ɗum wiyete ko minimum fiscal natti taxe rural minimum fiscal 4e catégorie woni trim 4 on ɗon minimum fiscal kadi ustamani joni wonti ko 120 par hitande neɗɗo kala so tawi an a dillini a yoɓi ɗum an koye commune gonɗa joɓirɗa ɗum ko beele addude ballal pour ngaalu commune o ɓeydo heewde ha commune o watta ligganade population o kono noon hay ɗum kadi ne waɗi caɗele so ɗum yawti sa yeehi e ladde he won taxe uji kewɗi ɗi ganduɗa commune aji ɗin fonno ɓulnade ɗum hen kono go'o sa yi ɗum waɗani ko go'o kamɓe ɓe ganda ɗin laabi e peeje ɗiɗi ɓeɓe ponno liggodirde ha ɗum yalta ɓe jokkodiral mabɓe ɗe ngakki tati service aji laamu ɗi ɓen ɗon normalement ko wayno eaux et forêt service aji goɗɗi ɗi ko ɓen ponno wallude ɓe kanum e gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa sari ene lelni soɓe ndewi ɗum eɓe mbawi hebde ngaalu ene keewi kono noon ɓuuri hen hewde koye population immoto population noon famani ɗum yimɓeɓe kadi ndewani laabi mbaɗani hirjino ha gandine on haalis holto natata te kadi yimɓeɓe population ene yiiɗi famde kalis moɓe jaltinto o holto rewata eko wayi hono noon ko ɗum addi ɗeɗo caɗele ɗum saabi hande kamɓe koɓe dañata ko koko immontoɓe e laamu walla ɗum e pelle ɗe gona laamuyankoje walla ɗum ko immortoɓe e tubaco leyɗele tubakoɓe caggal leydi ko ɗum ɓuuri hen hewde ko heewi so tawi haalama to banggue commune aji ɗi walla to banggue maire uji ɗi ɓe mbiya ɗum ɗo wona gollal mabɓe beele aɗa wawi famminde yimɓeɓe tigui rigui hande gollal ngal ganduɗa commune ene wawi rondade ɗum ha yettina ɗum ko holɗum ko hol gollal ngal ganduɗa ɗum ene wawi tan hadde commune he golle e nder commune he c'est très important oɗon question par ce que woni immotoɓe mbiyamine min ngala lawol min jaato maire amen lawol ɗum wona commune wawa jogade ɗum laamu wonno lelniri peeje mum wonko maire foti commune foti jogade wonko commune wawa jogade wadde lawol walla wadde pont walla ɗum darnude wadde courant walla ɗum wadde projet ji jogiiɗi doole laamu o wi ko kañum waɗata ɗum mais pour laamu o waɗa ɗum il faut que maire o e population mum kollita laamu o yidde maɓɓe ɗum woni ko addi ko wiyete plan de développement communal o so ɗum ene deftere ma a neldi laamu o hitande kala koye ɗum ɓe tugnoto ɓe ƴeewa hol caɗele diwan yimɓe ɓe ko ɗum waɗi minen soɓeɗen mballa ɓe e document ji he hay laabi ɗi min ƴeewata ko so laawol immima ɗo holto rewata hol juutendi laawol ngol hol guure poɗɗe rewede ha laamu o anda ngol ɗo laawol ko ngol batngol nafoore ngol battini e gurdam yimɓeɓe so ngol ala ɗonne kadi battane maggol e battane population ene waɗi caɗele hande sen ƴeewi jangde ƴetten yeru jangde tan waɗɗi maire uji ɗi ko maade école aji hokkude kaɓirɗe jangirde wadde feere kala ko ganduɗa
ene moƴƴina école ko wayno mur clôture walla ɗum suturaji walla gueɗe baaɗe hono noon walla ɗum addude table uji ko ɗum woni ko waɗɗi maire uji ɗi kono waɗɗaki maire yobde jangguinowo sa yeehi e poste de santé ko noon kadi sa yeehi e forage hande so wiyama forage yo maahe so maire wiyama yo waɗ forage jarowo 80 millions holto iftata on haalis ɗum ko laamu jeeyi ɗum kono noon so tawi forage o mahama ha gasi commune ene foti darade ha jogogal ngal rewa lawol so ɗum yawti forage ene wawi fuɗɗade liggey ngakkire ko wayno kaɓirɗe machine mum boni maire ne foti darade soit o wullitano laamu walla ɗum o ƴeewa e nder ngalu commune o so tawi omo wawi waɗa hen hay ɗum ni joni changé oɗon gandi politique offort o ari addi politique offort o ko gueɗe baaɗe hono noon teskama ko caɗele ndiyam ene heewi e leydi he ko ɗum waɗi ɓe gaddi ko wiyete prestataire de service ɗum so tawi waɗama on prestataire so woni e diwan ma hankadin kala ko faati e dépense e forage e ɗum ɗo yalti e dow population o kanko jarlitiɗo o wi omo jogo forage o kala dépense o ko kanko jogoto ɗum so tawi yimɓe ne jooɓa noon so jooɓi kanko mo jogui hen gueɗal makko ko kanko yomnoto kanko feccata hay commune ne jogo hen gueɗal mum kono noon on banggue yaari ɗeɗo gueɗe ko ɗen eɗe poti haalede no feewi par ce que yimɓe ɓe so tawi dañi caɗele tan ɓaari ko maire woni ɗo en mbiyata ko kala ko caɗele ɓe gondi ko maire watta sen ƴettan yeru Goudiri hande so wiyama mairie Goudiri yo wat laabi waɗa hen goudron est ce que ne wawi wonde maire wawa ɗum o jeeya ene wayno tawi wuuro ngo toɓoji gari beelini kewi ko way hono noon ko wiyete kaniwoji so yo mbaɗe kanko alana ɗum omo wawi omo hokki noon sariya ne hokkimo possibilité o yaha wullito laamu walla ɗum o daña projet ballowomo ha ɗum wona ɓen ɗon gueɗe ko gueɗe ɗe ganduɗa ko laamu tan wawi wadde ɗum wona mairie jogui ɗum mairie wonko tambina wonko o halfina o alana ɗum ngaalu ko ma laamu adda ballal mum nde kanko wawa nadde hen moƴƴi ɗum noon bandiraɓe ha joni on ɗon keeɗi yewtere moon goƴaji rendo taw ko tonggode goho ɗo e haalirde moon walla ayaw habride moon wiyetede Goudiri Web TV taw koɗo men ko Mamadou Fadé en keeɗima tigui rigui ko fuɗɗi haalde e ngal ɗo dawal gadanal ngal to karallagal ngal woni toon ko Amadou Fahinke to haalirde ga ko musidɗo moon Amadou Djiby Bari ha joni Mamadou Fadé en gartat ɗeɗo balɗe tati oɗon ɗo e Goudiri ko fate heblo ngo ne rendini dendagal maire uji ɗi kono kadi conseil départemental ha e secrétaire uji commune aji ɗi beela aɗa wawi artande yimɓeɓe an halfinano ko fate tongude waɗa eɓɓo golle dendagal ko ganduɗa ene haala walla ne yewta guilay caɗele hay foof beela aɗa wawi artande holko wonno tigui rigui lowdi heblo ngo ko adi lowdi heblo ngo mi yinno ruttade seeɗa e hol wonɓe sababu ngoɗo heblo waɗi ko programme USAID Gold firti ko gouvernance locale pour le développement ko fedde nde wona laamuyankore ko USAID tambi golle mabɓe kamɓe woni gollal mabɓe ko kala ko ganduɗa ene walla commune aji ɗi e jangde e gandal ko ɗum ɓe jaari fannu ɗimmo o ko wadde feere ɗofta commune aji ɗi no ngalu munen mbawi ɓeydorade tata ɓenguel ko wiyete mobilisation communautaire wadde feere beele kala ko ene ligge e nder commune no population wawi wattirde hen juuɗe munen e koyɗe munen beele aduna foof ene renda golle e dow laaɓal ko wiyete ko ɗum woni ko wiyete bonne gouvernance woni jilgu labangu so tawi jilgu labangu duumima e diwan tan to banggal gollal golle diwan o ɓamtoto par ce que moni fof ma yi hen hoore mum moni fof ma addu hen ballal mum moni fof ha doga hen e ko ɗeɗo gueɗe tati woni kamɓe ɓe liggoto sa yi noon ɓe gari ɗo ko e nder département Goudiri ko commune Goudiri commune Bala commune Koccari e commune Sinthiou Bocar Ali hikka noon ɓe batti hen joyoɓo o woni Koussan ko ɗum ɗon koye ɗi commune aji woni ɗiɓe dillata tigui tigui kono ngoɗo heblo sa yiɗi to commune aji janti hen ko préfet département o hoore mum waɗi demande wi ene yiɗi commune aji ɗi foof balle ko ɗum addi ɓen arde hen woni sababu o ko ha joni ko e nder fannuji ɗi mbimiɗa nane ɗi ko ɗin dillata go'o hokkude
commune aji ɗi gandal surtout ko fati ko wiyete fiscalité locale et gestion de budget holko ɗum woni aɗa andi laamu ene lelnani commune aji ɗi peeje e laabi no mbawiri ɓulnade ngaalu pour wawde ligganade population o teskama kala commune mo jiiɗa e nder département Goudiri caggal ko laamu o addantamo ko ala ko ɓulnanto hoore makko ko sa ƴeewi budget ji mabɓe ɓe mbiya miɗen ɗamini lotissement dañde ɗum ɗo miɗen dañi juuti dañde ɗum ɗo miɗen ɗamini ɗum ɗo e ɗum ɗo kono so hitande nde filtima sa yurnima koɓe dañi ko ala no wayi ɗum ɗon noon wawa addude action de développement koɓe ɗaminino koɓe ponno dañde ko so tawi ko laamu o addi ko arano ene wayno ala ko woni ɗum ko teskoye gadanowo teskoye ɗimmo o wona arata ni ko kamɓe koye mabɓe ganda holtoɓe poti rewde ha ɗin ɗon ngaluji ngala ɓe ganda kadi holko sariya laamu o lelni surtout hande décentralisation acte 3 o gueɗe kewɗe ne mbayli ɗen gueɗe mbayliɗe noon laamu o wonko addirte hen seeɗa seeɗa saaha foof wodan ko ari so tawi an a anda a gollima golle ma a rewnani a dañan kaɗoje ɗum woni ko addi jangde nde gueɗel tataɓel ngel kala ko commune ne gollo mata ɗum koye ko wiyete budget ɗum woni yuɓɓinde deftere nde ganduɗa to kala ngaalu commune o to immori e to yarata foof mbaɗa hen ɗum kadi wonno laamu o lelniri sariya o kamɓe koye mabɓe noɓe liggorto ɗum hande ni ene waɗi hen caɗele no feewi ko ɗum saabi ngoɗo heblo gueɗel tataɓel ngel kadi ko holno kotki diwan wawi yuɓɓinirede ha yimɓe fof jiiya hen koye munen kadi ha leydi ndi no ndi hokkirte no ndi renirirte ɗum ɗon kadi ha rewa e lawol ɗum kadi ene jeeyano e lowdi heblo ngo a haali joni joni e gartan en to banggue leydi to saabu hewɓe goytima toon beele aɗa wawi artande en kadi e fammino saabu leydi ndi kadi elle won kuulal kesal ari ko fati tottirgol leydi guila tan e maire ha heeɓi sous préfet préfet ha yetti gouverneur e ko nandi hen beele aɗa wawi famminde yimɓeɓe no yaadi eyyi aɗa andi to banggal leydi ne jeeya e mbawkaji jeenayyi ɗi laamu o hokki commune aji ɗi firti ko leydi wonno laamu fecciri ɗum en wiyete ko domaine national domaine public domaine maritime domaine fluvial leydi ndi ko ndi hettandi won nokkuji ko laamu o jeeyi kañum renani hoore mum won nokkuji ko commune aji ɗi ɓe kokki ɓe mbi kala namniɗo leydi ko ndeɗo tere poɗɗon hokkude ko amen ko minen ndeni ɗum ɗon andude ɗum déjà sa woni commune andude ɗum ne moƴƴi sona ɗum a tottirat nokku mo ganduɗa tawa a jeeya ɗum ene jeeya caɗele he ko rewi hen sariya laamu o nden nde communauté rural ari aran tan ketta nokku délibération waɗe jomum hokke kayit hande ɗum wayli par ce que addi ɗum ko gueɗe kewɗe naati hen leydi ndi no ndi huufirani so tawi ɗum ɗon jokkama ene wayno sukaɓe men walla taniraɓe men aroɓe so gari tawan foof feccama kamɓe ɓe ngala to ɓe goni ko ɗum waɗi laamu o artiri fawi hen junggo mum ɗum adduno ko wiyete les réformes sur le foncier concentration nationale sur la réforme foncière leydi ndi foof aduna o yiilama tawa ɓe namni yimɓe ɓe to banggal jogogal leydi holno ɓe jiiri ɗum caɗele ɗe jalti hen kono noon ko ɓuri tidde hen ɓe mbi aha leydi kala to heedi ko laamu jeeyi laamu noon ne wawi wadde ɗum immatriculé watta ɗum e juuɗe commune aji ɓe kalfinma an ya hutoro te neɗɗo kadi sa hokkama leydi ɓe mbi que la terre est incessible et inaliénable firti ko a wawa an jogoɗa leydi so tawi a yiyaka janggo sukaɓe ma ndena leydi ndi tawa noon leydi ndi loppitaka ndi watte juuɗe mabɓe ɗum ɗon wawa wonde walla ɗum inaliénable firti ko a wawa hebde parcelle wiyama ya waɗmo galle hande ɗum ne ɗo hen kokkeɗa parcelle ya wat galle duttoɗa on parcelle jaaha jeeyoya ɗum normalement wona lawol ko so tawi a maahi galle o wonko mbaɗɗa toon aɗa wawi yeyde par ce que ɗum holliri ko mbaɗɗa valorisé ko ɗum addanma wawde yeeyde ɗum hay ɗum
laamu o e wonno lelniri sariya mum mi hannde ko ɗum ɓuri heewde ɗo so wiyama lotissement tan Amadou Djiby en fof jahan keɓo e parcelle mumen balɗe ɗiɗi tati jaha mairie mbiya min de ko min jogino oɗo parcelle wattanam ɗum e inde kaari par ce que min kawri min ɗum ɗon sariya ne rewi ɗum ɗon ɗen caɗele eɗe nguudi e nder jogogal leydi ndi kadi ko ɓuri hen tampinde yimɓe ɓe ko hande so tawi wiyama neɗɗo ñaaguima leydi jomum holno foti kanko d' abord kanko o holto foti rewde ha o hokke leydi yimɓe ganda ɗum gueɗel ɗimmel ngel so hokkama so waɗi demande makko hol fotɓe yurnitade demande o ha keɓa ko wiyete commission domanial won neɗɗo wiye hande kañum woni président commission domanial sikka ko kañum hoore mum hokkirta leydi ndi ala an mbiyeɗa ko so demande arema ya to jomum ñaagui leydi to ano e joom quartier o walla joom wuuro o jooɗo jahon jeeyon nokku o ƴeewon nokku mo wi o wi ko waɗa toon galle est ce que ene foti hoɗede est ce que wona lappol est ce que wona guesa jananba est ce que ala jeyɗo ɗum ɗon son mbaɗi ɗum mbaɗon rapport ko on rapport fawade e rapport mo commune o jogui e gandal mumen soɓe jooɗima ɓe mbaɗa délibération sa andi so tawi luural ala kokkeɗa mi hay ɗum sa hokkama so délibération waɗama so waɗaka approuvé par le préfet wawa yaade ko ɗum waɗi préfet so heeɓi on délibération kankone kadi o nelan service aji makko jaaha jurnitoyo ko commune o ko conseil municipal o ko ngal leydi e caɗele par ce que fotɓe hokkirde leydi ɓe keɓidaki tigui tigui sariya o sa anda noon an holko woni darde ma a wawa tabitinde golle ɗe ɗum woni ko mbimi commission domanial wonko halfina ko o wiya ko so tawi demande waɗama maire noddiɓe hokkiɓe demande uji ɗi wi diwan Sinthiou Boubou won namniɓe leydi diwan jakon e guure ɗe foof ɓe jaaha e guure he ɓe jokkodira e joom wuuro ɓe jokkodira e joom guure wonɓe oɗon diwan ɓe foof ɓe jewtida e munen ɓe ƴeewa nokku namnaɗo o est ce que ko nokku mo ganduɗa poɗɗo hokkede firti koɓe ƴeewa so wona lappol walla so wona guesa neɗɗo walla ɗum nokku o sa wi aɗa waɗa guesa est ce que ala ko lorata diwan o an so tawi a dañi ɗin kabaruji foof mbaɗon rapport garon kokkon maire rendina conseiller ji ɗi jurno on rapport haade mum ƴettude décision hay ɗum gasani so tawi waɗama ha gasi on ɗon décision nelde sous préfet kankone o ɓama service aji makko laamu o yaha o nelda ɓe jaaha jurnitoyo ko haala ko est ce que ne woodi walla wodani ko ni foti yarude kono sen teskima hande ɗum ɗon foof yimɓeɓe ko codol mbatta ɗum ɗon noon addi ko heewi luure ko fate e rokkirgol leydi ndi ɗum saabi laamu o yurniti wi so tawi ni continue addu hen caɗele ɗe noon go'o ko enen sukaɓe men e taniraɓe men sen mbaɗi ni tan en tawan leyɗele men foof dokkirama kamɓe ɓe keɓata hay toɓe goni il faut ko ma ɗum wowe ɗum woni ko wiyete jilgu labangu yo rewe ɗum addani laamu o waylude sariya o wi hande kala namniɗo leydi ko diwi galle walla guesa walla sardinge walla école walla ko way hono noon so tawi koɓe namni ko boowal ngal ene yaaji wontogal tolnoto ko sous préfet so diwi ɗon ko préfet so diwi ɗon kadi ko gouverneur firti tan ko laamu o ene jogui ɓaari ɓe gandi ko kamɓe goni responsable o il faut que ɓe ƴeewa ɓe jurnito no yarata hokkoɓe ɓe ko ɓuri hen hewde wona ne jiiɗi bonnude ko ganda ko woni hen walla ɗum ni kañumen jurnitake ko jogori aroyde e janggo kamɓe noon ɓaari ko laamu ɓe jurnitima ko jogori aroyde e janggo ɗum addaniɓe wadde oɗo sariya eyyi ko ɗum surtout to banggal jeeyi leydi hande ko ɗum oɗo waylo naati hen ko ɗum waɗi e nder heblo he ɗen gueɗe foof jaltinama kono kadi juɓɓudi guure teeru walla ɗum guure men ladde kadi holno mbawata yuɓɓinirede banggal gollal ene waɗa hen sa ƴetti hande won guure men nene ɓeydo mawnude tan laabi ngala jamaji place uji mum ngala école aji kettanaka balɗe ɗum ɗo jeere sa yiiɗi hebde jeere a ala to jaaɗa sa yiiɗi made l'hôpital walla école ala place
kotki men ko noon yaari hande e gure woni gure so tawi en jurnitaki ɗum caɗele garan par ce que so wiyama cukalel yo taccu wuro fof no fotirno pour yaade école walla ɗum wiye leegal fof no fotiri ala place to jama woni walla ɗum jeere heɓotako ɗum ko caɗele ko ɗum waɗi laamu o fewji peeje ko wiyete aménagement urbain il faut ko ɗum waɗe maire fof ene foti darade ha ɗen ɗon gueɗe o yurnito kotki diwan mabɓe beele ɗum wawa feccede ko noon kadi ladde nde foti ƴewirede moni kala ne jogui hen gueɗal gaynako ne jogui gueɗal ndemowo ne jogui hen gueɗal neɗɗo goɗɗo ne jogui hen gueɗal moni foof ene foti waɗede ladde nde ne foti yuɓɓinede beele joggogal ngal moni fof ne yi hen hoore mum taw luure ngala taw kadi ngal gonɗo hen o ene wowa ene joguira no hanniri ni eyyi ko ɗum woni ko addi aménagement du territoire to bay leydi ene ko wiyete domaine national walla jeeyi leydi cikkuɗa holno yimɓe men ɓe ganduɗa ɓe gowno tan galle walla guesa walla hay so wona guesa ma ni hay hoore guesa ma guila e mamiraɓe ha e jatiraɓe ko kamen jeeyi holno ɓe pamirta hande cikkuɗa ko wiyete ko domaine national aɗa andinani mi wi saria jeeyi leydi wi la terre est incessible et inaliénable firti ko so tawi en ndewi saria so jinnaɗo ma ene jogui guesa o ala kayit déjà guesa ba komo hutoro ɗum tan kono jeeya leydi ndi somo jogui kayit o yiyaka janggo onon ronɓe mo ɓe oɗon poti wadde demande beele leydi ndi yondi watte inɗe mon ɗum ɗon noon firti ko commune o ko ma waɗa ɗum désaffecté o waɗa ɗum on affecté firti tan ko ronde leydi ɗum to banggal saria ene rewi ɗum kono noon laamu wonno tawiri en wonno jogirɗen gueɗe men ganning wonno liggorton wonno jogirɗen leydi laamu ko ɗum waɗi ɓe mbi droit coutumier firti ko laamu o no tawruno en ni omo acciri en noon eɗen ɓe dow maslaha pour mbawen hutorade leydi ndi kono o wi ko ɗum ɗo de woni saria o gande ko ɗum woni saria o min somi yiiɗa janggo dañde caɗele mi rewa saria o leydi ndi wonta indam donc min ñaaguimi yimɓeɓe ko kala biɗo ɗo ko guesam ɗo ko gallam ɗo ko nokkam yo waɗ feere waɗa demande leydi ndi watte e inde mum woɓe keeɓa affectation ɓe mbi ko la terre neɗɗo wawa hokkede leydi wawi ko hokkede hutoro saɗa waɗa demande a wi miɗi darta leydi pour guesa a heeɓi ɗum guesa ba woni ko caggal wuuro sen teskima ɗen guese jomum fuɗɗoto ko wadde ɗum parcelle yeeya feccere non ha guesa ba gasa sa waɗi ɗum so commune yi ɗum e dow ma kokkirnoɗa ko ndema a fotani wattude galle poɗɗa ko rokkidde ɗum commune mbiya min de guesa baɗo ko min jeyno miɗa yiiɗi wonta galleji commune o feccito ɗum wodaɓe koɓe kokkuma hen ko heddi ko goɗɗo son yiiɗi daña wona an goto aɗa heeroronno ko walla ɗum aɗa hokke hettere nde tan aɗa yeeya ko noon foti yarude woɓɓe kadi aɗa wiyeɗo ko guesa kaari ene wawi wonde ni taw mo jogui kayitaji makko timmuɗi kono noon tawde ko o dañi kayitaji tan o acca ɗon guesa ba bowal bolal o hutorta ko ɗum beele ɗum ne kadi wonko lawol ngol haali hen lawol wi ko so tawi a tottama guesa haysa ko kayit rewna hen sa jooɗima duuɓi ɗiɗi a gollani ba walla ɗum golluɗa hen tan ko ɓuuri famɗude ko ko heddi ko a aɗuminaka ɗum ko wiyete défaut de mise en valeur ɗum ɗon aɗa foti waɗede avertissement gandineɗa ko kokkanoɗa koko pour remde sa andi e wawa rokkit walla ɗum miɗen kokkuma oɗo délai woda ko mbaɗɗa hen min jiiya illa ɗum min loppita leydi ndi ni saria wi hewɓe noon kewi ko hokkede tan mbiya mimi jogui kayit gaccira noon ɗum sa naati won hen e guure ɗen lowe ene nder guure he kono hande o sa yurnitima saria o ene riwi ɗum noon kala joguiɗo kayitaji mum e nder wuuro walla ɗum e caggal wuuro walla ɗum nokku goɗɗo ni kokkeɗa guesa e nder ladde mbiya aɗa waɗano sarde goppa sardiŋe o
remata ɗum mbiya mi jogui kayitaji ko leydam ala ɗum ala hen moƴƴi caggal e gartade heblo ngo en mbaɗi heblo balɗe tati heblo ngo so Allah tawtoranoɓe fof kolliti fayida mawɗo dañama hen kono holko ɓen guila e maire uji ɗi ha secrétaire uji holko ɓe poti ha joni rewde gam ɓe mbawa yettinde heblo ngo ɓe mbawa ɗum hutorade no hannirde saabu gandal ene moƴƴi no fewi kono kadi ko gandal kutorangal ngal ɓuuri moƴƴude ko gonga ɓe dañi humpito kono hol noɓe poti yettinirde ɗum ɓen ɓeɓe gardiɓe eyyi ko hulde yaade joƴƴinde ɗen golle tan wasa hutorade ɗum addani nde heblo ngo waɗa sakkitora ko guinol golle ngol noon lowdi mum ko ɗeɗo gueɗe go'o holno commune aji ɗi poti wadde feere laabi e peeje ɗe ɓe kokka pour ɓulnade ngaluɗi holto ɓe poti rewde haɓe mbaɗa peeje ɓe tabitina ɗum ko go'o gueɗel ɗimmel ngel guinol golle ngol wi ko sariya o wi hande jokkodiral laamu o e service aji laamu ɗi administration e commune aji ɗi il faut ko ɓe gollodira mone foof wonto heedi hen so tawi ɓe jokkodirani ala ko watte donc namna ko commune aji ɗi yoɓe mbad feere ɓe jaaha e service aji he ɓe jottoɓe ɓe kollaɓe haajuji mabɓe ɓen kollaɓe toɓe poti rewde haɓe mbawa yitude lawol gueɗel tataɓel ngel koko faati e wadde feere hande ngaluuji ɗi laamu o fodani commune aji ɗi kamɓe commune aji ɗi won commune aji gonɗi e gori teeruɗe won ngaluuji ɗi ɓe dañata ɓeyto ngala ɗum ɗin ngaluuji eɓe wiya holno ɓe poti wadde feere hande haɓe gullito laamu beele ɗum ne wawa arde mabɓe ɓaari laamu o wi ko communalisation intégral firti ko commune aji ɗi foof poti communauté rural natti walla ɗum ɗo il faut ko mbaɗen feere ha ɗum wawa tabidde no ɗum tabitirta noon ko ma wonduɓe e ɗen caɗele ɓe mbawa ruttade e laamu beele ene daña hen fartange pour ɓe ɓeydane ngaalu ɓe kokke laabi to ɓe ndewi gueɗel cakkitel ngel koko faati e leydi ndi il faut que kala saria biyaɗo e leydi he ɓe mbaɗa feere ɓe ɓeydo andude ɗum ɓe kokke laabi e peeje beele ɓe mbawa naftorade leydi ndi naftorade leydi ndi noon firti ko rewde ko laawol ko saria o wi ko rewde no saria o wirini ɗowirde ɗum noon kadi ko jokkodirde e service aji ɗi ganduɗa ne jogui peeje e laabi e kattanɗe ɓen ɗon mbawa ɗoftude commune aji ɗi haaɓe daña koɓe jiiɗi ko eyyi ko ɗeɗo gueɗe ɓurɗe tengtude ɗum yalti e nder guinol golle he kono noon firti guinol golle baɗangol ɗo ngol commune foof so yeehi yo tugno hen ƴeewa kañum holko woni caɗele mum ɓurɗe herorade yaltira ɗen ya hollita laamu kono wona ko fewjaɗo ɗo ko fotani rendinde kamɓe foof voilà ɓe ndendani caɗele moni foof yo tugno e guinol golle ngol yaaha ƴeewa holko woni caɗele mum tafa kañum guinol golle mum e fawade e ko waɗa ko nden woni laamu o ara walla ɗum USAID Gold wi kala gaddanɗo ɗum demande ko wayi hono noon maɓe gaddu hen ballal mabɓe kadi maɓe jokkodirɓe e woɓɓe walloɓe beele ɓe mbawa dañde hen koɓe jiiɗi ko beele ko tawde guinol golle waɗama alay saago waɗa rewindo beele ko préfet walla sous préfet walla ko USAID waɗata rewindo gonɗon saabu alay saago waɗa rewindo kadi so wona ɗum ene wawi wonde welside taw golle ɗe gono ɗon tan guinol golle waɗama caɗele ɗe gandama peeje ɗe gandama ko noon lelo ɗon eyyi rewindo ngo fewjira ko ni henna wiya e nder commune foof e nder arrondissement foof yo waɗe ko wiyete comité de suivi goomu rewindo sous préfet e on ɗon goomu saaha foof ɓe jaaha e commune aji he ɓe ƴeewa holno yaari kadi lebbi jeegom foof batu mawɗo hono batu oɗo waɗe yimɓeɓe jurnito golle ɗe commune foof holko heeɓi tabitinde hen holko ŋakkira holko saabi o tabitinaraka beele ƴeewe holno wawata wallirede so tawi ko ŋakkede gandal ɓe mballe so tawi ko ŋakkede ngaalu ɓe mballe so tawi ko wasde jokkodiral ɓe mballe ko wayi hono noon ko ɗum addata guinol golle ngol wawa rewidede ngol wawa tabitinede eyyi caggal mum kadi USAID wi hitande kala so ɗum ɗo ɓenni maɓe mbaɗ ko wiyete forum des partenaires ɓe ƴeewa walloɓe wonɓe e région Tamba foof ɓe ndendina ɗumen kañum e commune aji ɗi ɓe mbaɗa jonde wotere commune foof ara yiya kala ballowo wiya min de miɗa jogui ɗeɗo caɗele mi yiɗi wallade ɗum ɗo e ɗum ɗo ko ɗum ma jibinan commune aji ɗi ko heewi kamɓe ɓe gannoyi wadde ko wayi hono noon
moƴƴi yewtere men woɗɗi no feewi caggal oɗo dumuna fof mbaɗa andi hojomaji men koko ɓaɗi gasde so tawi aɗa jogui ko ganduɗa aɗa yinno ɗum haalde te mi namdakima ɗum walla so tawi aɗa jogui wasiyaji ma walla erago ma huccinde oɗo saaha yeɓoɓe ayaw habrede wiyetede Goudiri Web TV ko holɗum ko wiide population o tan yoɓe gandu ɓamtare kala neɗɗo to woni ɗum foti wiide min holko potmi wadde ha diwanam ɓamto o fotani jooɗade omo fadde e yimɓe heddiɓe yo ƴeew kanko holko foti addude holno foti jokkodirde e yimɓe dariɓe ɓe ha kanko ne o adda hen ballal makko ɗum woni ko wiyete participation citoyenne ɗum décentralisation acte 3 et code des collectivités locales ene addi ɗum on code wi ko hankadin kala kone tabitine ko fate ɓamtare fotani waɗede hakkude maire uji tan ala yo kamɓe population yoɓe jokkodir firti ko population o hoore mum yo daro nden darde yoɓe jaaru on bangge gueɗel ɗimmel ngel yo yimɓeɓe gandu commune aji ɗi commune foof ene jogui to haaɗi kono moon gueɗe ɗe ganduɗa so wona commune aji ɗi jokkodiri ɓe mbawa tabitinde ɗum kadi ɗum woni ko wiyete intercommunalité yoɓe jaaru on bangge beele ɓamtare nde wawa yaade ƴetten ladde men tan hakkude Boyguel Bamba e Sinthiou Mamadou Boubou hande kamɓe foof ndendi foof eɓe poti wadde fedde ganduɗa taw ko kañum renini commune aji ɗiɗɗi ɓe pewjire peeje holno ɓe dañirta laabi moƴƴi holno ɓe dañirta forage uji jultuɗi e nder guure he holno ɓe dañirta magasin uji holno ɓe dañirta collége gueɗe mbaɗe hono noon soɓe mbaɗani noon goto foof so wini ene heddoro banggue mum ala ko yahata ko nonne kadi commune aji diwa Boutoukou Fara Dianké Maha kamɓe dandi caɗele goto fof so heedi banggue mum tan dañata ko yiiɗi ko yoɓe mbaɗ feere ɓe jokkodira ɓe liggodira ɓe ballodira eyyi on jarama ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe mbaɗa andi ko ɗamininoɗen e yewtere nde ko foof en dañi ɗum saabu en kaalino guila e gardidi yewtere nde mo jabbiɗen o ko neɗɗo kumpitiɗo ko fate ɓamtare gollo hen golle tiɗɗe mbaɗɗo hen kadi ko waɗi fayida dokkuɗo foof mum rendo ngo e leñol ngol ɗum noon mbaɗa andi en keeɗima yewtere nde hay sinno woni wodat wiɓe yewtere nde rabɓiɗi en kadna ɗo nde tawno saaha o gasi ha laaɓi joni en tottanmo tan o wawa waynade on saaha dokkodiren aadi e bandiraɓe ha lawol gongol eyyi ko wiide bandiraɓe tan ɗeɗo jewte wona e am tan kala mo ganduɗa ene jogui kattanɗe ene jogui seeɗa e humpito ene foti arde hen sibu hande ɓe mbi kala to niɓɓere woni hoolare eggi niɓɓere nde noon ko onon gaddata caktata kabaruji ɗi ha lelewal wawa yaade kadi so tawi niɓɓere nde ko wasde disnodiral wasde humpito ɗe jawɗe gaddata ɗum hokka kattanɗe e doole hokka on ngaalu no mbawɗon tabitinirde ɗeɗo golle so tawi en duumima e ɗum ɗo tan kala ko won ko wernino en ma heed yeeso men mbawen ɗowde golle men ndendinen laabi e peeje jaren hen yeeso te so tawi en darima nden darde tan laamu o wattan yeeƴade en laamu o sa yi tan ene wiye eɗen jejjita ko adi ko enen taw gadi yejjidde ko emen tinnoɗen daroɗen hande cuumu immoɗo wiye noddoye o e forêt taw an aɗa dara cuumu o ɗum wona lawol ya waɗi hen ko mbawɗa ko so o e forêt aɗa yantina hen so goɗɗo aɗa yantina hen ko noon tan foti wonirde golle ɗe tinnoɗon ononne kadi woto nekke ko mbatton ko yo Allah wallu on no tabitinirɗon ɗum en jarama ɗum noon Allah jarama a jarama Mamadou Fadé ko kanko wonno koɗo men e tongode adanere yewtere men goƴaji rendo taw koye ayaw habrirde Goudiri Web TV onon yeɓannoɓe min guila nane ha joni onon kadi Allah jarama on jarama ko noon kadi jogorɓe yeɓoyde min onon kala Allah jarama on jarama yewtere nde gasi ha laaɓi to karallagal ngal wonno toon ko PDG Amadou Fahinke en jettimo no fewi no fewi labti ga to haalirde ga ko musidɗo mon Amadou Djibari en dokkat bandiraɓe aadi dumunna paado saha jewelede jomiraɗo Sure.